Comment faire? Qu'est-ce que ça vous dit? Ça nous dit que la société est venue en aide à sa communauté. En lui offrant un bâtiment. Un bâtiment. Voilà, un poste de santé ou un centre de santé. Maintenant, on a vu tout ça là. École, centre de santé, jardin, routes. Arai men arido men tawi mojobere molnaade no mottondirdo yewte men ko honnum woni objectif de mojobere do hande ko woni haqiqa fi yewtara men den ko ministre de minium immini delegation hewtudo ko men gaaden fi formugol men andina men ko honno société on e jama tawa ben e nokkunde haani golludude hara gere wadale parce que ko bututuma ta nafde leydi mendi nam jon non ko no be ardi non be mobindir jama on do hara ko honnun e faamu onon faamu don ko yewta ko don faamuji di me hebi din do de me hebi do faamuji buyi be beytani men ko men anduno be humpiti men ko men andano wano ko ko nite taxe superficielle ko hebato kon ko 1% ko hebato kon juude société on nande be fuddi exploiter de harana nande be fuddi exploiter de sibe yeyi 1% ko artata kon communauté on do dun sendirte non hari men humpitaake fi dum do modja kono der no be si forde no joni men waawi humpita dum don e woni haqqille kala mo kala andi ko han non haani hebude e der ko hebato ko naam ok e jonno e der on fam mo hare ko honnu mardon ko waajo don e communauté on tadi be tawabe ko be won be zone ji di ngaluji woni mum ko men wawata wasiyade be piji din heborta ko hawjere ko wawata hebude piji din wo ko munnyagol dofto tefa kadi andar ko honno ni feddirde parce gebe den wippite taake kono ko battetede on tigi humpito ko honno ni feddirde sa humpitike attaki taaki a tefi a anday ko hanana da anday kadi ko hanuda parce ida hanana ida hani ko wadante da ko en kadi ko wadata ko ko on ngari mardo ngo weltan do lamu ngum fi de pehde be jetti do no ko men ko mi wawata wido do de mi weltanike lamu ngum pehde be woni de jettudo do joni si yari ni dun don wawi nafude lendi yimbe lendi moja fi hen dum e der ko hebato ko mo kala na andi kala andi gebbu mun ko hebato ko e der nokkure den wawete tabintinde hakkille ma den wona dofti do kadi hara wona ta wipitoto de gebal anda kadi na dole ma den junnata ko handa ko hebude juude be bata be juude mu kono hanir no yarta sa hendato nde mojo bere dum ko adi adi kon tawo fo no weltori nde ko min buri min won don delegue hore jeunesse nam fi hen dum ko mojo bere arde do fi yewtugol hakkude o societe arde do e jeunesse ma communauté won do marla do parce que yibbe si famal ko yewte kom be wolay ko wolé tak be kaar be taw men do har medde mapi modda ko honno o communauté et société wolita do hara gere wadal donc ko den yewtere be arde do c'est à dire tay no wodi kala ko hebata der gaabe arbe sipani men kala ko hebata e der société kadi société nafo gollata derto wobbe ko gollay ton ko binata ko direct wobbe gollay ton ko binata ko indirect be indirect ko sifa ko projet won ko der gaare ko tawtara ko société on wallitade hara ko dum won to jon non baybe ari be yewti jama ko non non famirdo message be ardi din em message ni yere arbe men do ben don fami menen do kadi golle amen don ko yiltita gol be arano ben do men andina be ko hendu société doit wadde ko hendum enen be société golde ko men do kadi do den wadde haray menen kadi be me yitto me halani be me organisé di réunion ji bay min on do wolde do comme délégué de la jeunesse bi do tara kadi e comité de veille donc ko menen woni pon hakkunde société on et population on do marla jon non ko honnu mardo ko waajo don population on e dia surtout préfecture ji lutir ma préfecture bay den andi gereji wada e moja hakkunde société ji di e population on souvent mais jon non on be do arribe o jonni on conseil ji are on ngar ko honnu mardo ko yiltita non fi be wada be din piji merci monsieur bari menen ko mer ko me yiltita do hunde fo hunde gere gasata e mu kala ko men waajo to yimbe société ji di si ari
comme il connu métimen comme un jour mais une d'accueil de men hala n'a pas connu garde de connu mais fallait la meilleure ta mental de la mentonie de ma la bétonie de pas ici mais wadido willo de l'occasion de habi habani mais j'ai bien aussi la moule de l'eau goût mais voilà qu'elle nous voit les sociétés ou nous mais il te tombe au adjo jama ara ko honno message mar do ngal message ko mi mar ko do ko mi adato wolude mi do weltaniser su mar la fo me do weltanima andari do yeso amen do tawda ya accitu golle ma fo ekitoda fi yo pumpital won mar la do hollita jamam kon fedde der mar la ko be do weltanima joma yalla nabire yeso allah e message ko mi marto do fi jeunesse mar la ko me junidir juude hanki ko politique politicien me wonno men terto politique politicien me joka politique pour le développement de Marila et pour le développement de Farara et pour le développement de la Guinée en limo nan nit nay ndemonde indane ko Abdoulaye Diakité ko mi on délégué de la jeunesse Marila allez on jaram merci beaucoup.